Baali ko baali Maamu, Dono Ceɗɗo Ba, noddirteeɗo Kandewe, nam koddam wona kodda luri. E ko on jeyi ɗiɗo baali kottiɗi ɗo hannde ɓutti ɓuttiɗi ɓellere ɓuuɓooji ɓernde. So a nani ɓutti ɓuttiɗi ɓellere ɓuuɓnooji ɓernde ko ɗiɗo ngoni baali Maamu Abdullahi. E baali makko mbiyete ɓutti ɓuttiɗi ɓellere ɓuuɓooji ɓernde. Eyyi. E ɗo ɗi kotti hannde ɗo to wiyete Inci Mbeelu Hayre, Jantar Mbeelu Kuɓe Jeenammaade, wuro ngo bonɗo alaa, fomor alaa, ñaage jawdi tekka alaa ɗo. Eyyi, ko ɗo ɗi ngoni baali Aliou Ceɗɗo noddirteeɗo Dema, Pollo joom bâtiment e baterde nayi, Dema Jidde Souleymane Ceɗɗo noddirteeɗo Kenkalel. Moƴƴam jaadata koye gorko Pollo biyeteeɗo Bocar Siré, Dema jaadata biyeteeɗo Wul Hende Ndullaaru Tam, Wul Hende Wulaaka Naange. Ñalawma jewor funnaange, ñalawma jewor hirnaange. Eyyi, ko ɗin kotti ɗo hannde to wiyete Inci Mbeelu Hayre, ma Tooro yiiɗi, e ma Luwanda leydi Angola yiiɗi, ma Congo yiiɗi, ma Maroc yiiɗi. Eyyi, ɗiɗo ngoni ɓutti ɓuttiɗi ɓellere ɓuuɓnooji ɓernde. A yii? So a nani alhamdulillahi rabbil alamin, seeɗa waddata ka he kaareeje ngabba jippo ko ɗiɗo. Wona mi wiyama soko tawi woni sagata seeɗani wadde ngabba jippo wawa addude toon ɗiɗo. Sa seeɗani feede 31 aɓolde 40 aɓolde tan seeɗata wadde 31 toon walla 40 toon. Ɗiɗo ganda rakkal biyetengal bun afama ngal. Ñande altine 12 lewru juillet. Wallahi. Hitande 2019. Ɗin kotti ɗo hannde to wiyete Inci Mbeelu Hayre. A yiɗi ɓutti ɓuttiɗi ɓellere darnuɗi mawɓe naange. Eyyi, ko ɗiɗo ngoni ɓutti ɓuttiɗi ɓellere. Ɗiɗo kay wona montage, wona wiya wi, wona nana nani, wona Hamme haalani Mamoudou, Mamoudou haalani Hamme, alaa. Ko keccel macce ɗe daari en potani pelma kalisaji ɗi ene dokke beeɗi CFA ɗi ene mawna. Eyyi. So a nani mi wiyama culde e cukaari, culde Allah e cukaari, culde nanta gulali, culde nanno gulali, culde ɓuuri bokkati feri mawɓe sukaaɓe carte binne kagoro benne. So kahe bilti kaareeje ɓawli buɓaade manngal e tencaade cewngal cende cari ngawñaandi jooɗi kabel turi to loppoti caygel waɗi heeɗa. Mbimata say fuuli ɓuuɓi sama duulla ala walla na woodani no gonnomi pour kam heeɗani mi dolani no pembotomi mi hulani no morotomi mi firani. Min Babel Sumar so mi felitima mi haala gonga sagataɓe tolanta faaji semeɓe cew mesraji wanko fetto feɗendu mum. Gom tedden ɗo o mum bof tedden to o mum yonde saccade gaari mbedda repare pan tous mbedda pipen jamalde ha way men koyɗol ni. Ngu caygu mbulo e caygu pellu caygel fella yurgini de so rebata wankaji wanka yaade ha ne weri boyri bokkiti kala baka laawen ñooro. Ɗon taw mi Fatuma capata cenganaɗo kotan boɗejo rokkimi subitande sukara ɗimme gurel boɗejo mbeɗa fay seeran mi damba. Mbimi so bereti ɗi jibini bonnaji ɗi cabbini soppude kallo e sodade lawwa holi costi yaha toon bambaɗo yahata bambaɗo banum debbo yahata. Ɗum ɗo ko mbawlu wara ɗo. Eyyi. Joni joni an tismi. Mbawlon ar huttede joni joni keccel makko ɗo ne woodi. Eyyi, ɗi ngoni ɓutti ɓuttiɗi ɓellere ɓuuɓoji ɓernde sanne. Mawɓe darima e nangue wallahi. Sa nani modde lebbi 11, lebbi 7, lebbi 9, gartan garana mawɓe e nangue. Eyyi, ko ɗum ɗo woni artirde darde mawɓe e nangue. Ko baali, yimɓe ndewe baali he buubi ndewani e majji. E wonno so gaynako foñi en heewi caɗele. So mbaalu hirsama ko ma lamɗam soode, basalle coode, dille wir soode, ñama ñamaji coode, cooda hunde o mbara wonno buubi nani toon mbiye ceeri, paweɗa hakke Allah. E ɗum ɗo ɗiɗo pawaki hakke Allah. Eyyi. Ko lengoji kahe kaareje ɓe ceeɗi wadde ngabba jippo ha deminare nde uyri, ɓe mbiyani toon haɓe morsina. Eyyi.